le wiyetede Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda Kumba Djidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ciela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar Mariam ko djumat wi non baydi modou moji baba djiko ko le buttu wi non je bo bu ya tor wosso ko dama nuade butane mayo kasere dous leta kay fay djiko ya abla bi faka sakem modou maka modou bol yaay ne def fanay kale allah ya mamad haw xamdi fadi ko ñene cangay kewno baral jay ko ñene fanay jaar da ci ko lu ciowana ci battal sar nor alfa habib umar dem ba kodda habib dem ba kodda sar habib dem mahammad fu lo kadam de ko bare jese ole takki da ka ba def te jira mo be so wete no ba ci won ko ñene ci ko fe law dem ni da ka dem be de sar so fu sene ngole ngarangul tan musa bu ko xamdi sambay sen day bu kina tawli dembe ci fanyal sil du wonno jikuru banjar ja ko rayi fadi modu moy baba jikko amadou fadi amna ay fadi mi demane ko kara patu ko de mariama di matte nga tere ni no man ko kara kat Now the
sal nena wodi sambo won silale sedde yitt ko de comité di mayram fa takko mala do salina mo njuram ngel tuna mo ngel dam do nyaagam do ko yawta re mawnde non won do ko ardi fof en deni mo dendangal musidde men yibbe men ruttibe de balde be en puddirima gamal abdul nasar woni mamadou samba do osmanou samba dad bel en deuni hen Oumar Labbé Fatil Habib toyenne wese mbaaj ko musiddo kañe rutti hanki jamma en doota para duttenimɓe duwaw sabu ɓeeɗo yaaɓe sen donama ɗumen ina wona sen donama ɓe ina wona mamma Samba Doya Oumar Labbel sen donama goto e maɓɓe ina wona nde wonno en gurdino e maɓɓe ko eɗen poti neɗɗo ara doono men ɓe dutten ɗum duwaw ɗum noon en dutti kala kala en duwaw en calmini en juurima en nani jewte ɗe tuggandema e gaako Bocar Oumar Ousmane ha yetti Ali Aw on dawri ko tiiɗi andude noon hannde on kirlirima ko tiiɗi andude yidde Samba Lobbudu e mamma Samba Doya e yidde Samba Lobbudu e Boy Sakhlé ɗum ɗon sinno koto batte ñaw ko ma waɗe analyse de ande no foti ko ma waɗe analyse nanne laboratoire nde wawa andede saabu hakkunde maɓɓe foori kadi Samba ko hewi yidɓe emin wonko gandumi hen no feewi nde wonno sono haale wondi ɓe Samba Samso reenaki so haala ka juuti mi haalata hen nde wonno min dewdi min dewdi no feewi kadi wona seeɗa mbiɗa jogui hen seedeji ne kewi sanne hade o haalo juutde ko wawi ko kanko tan wawi ɗum ombo yima ɗo neɗɗo ladde nde foof taw koɓe dewdi hewani taw koɓe dewdi hewani min mbiɗa andi ɗum mamma Samba Doya Samba limin gondi à 91 min mbaddi ko balɗe sappo e joyyi min Samba min jeehi koloba mamma Samba Doya min gaare mo kikiɗe westene amin wutteji ɗiɗi nandude couleur gris ko won adi amin westande ɗum mamma Samba Doya mamma Samba Doya ko jaahi amen o wonno e nder Dakaru ga ga ramatel gawlo yidde Samba Lobbudu sono kaale ramatel wawa woppede caggal eyyi ene woodi noon kadi yidɓe tawa yidɓe hamtotoɓe yidɓe hamtotoɓe pourquoi jeeyani Samba gila no wuuri ɓen ko yidɓe hamtotoɓe ɓen goni koye hamtade ɓen kadi elle ɓuuri hewde ɓen ina sikke boom ɓe wurno wondunoɓe ina sikke ɓen eɓe jakori boom kamɓe ɓuuri ɓen yidde Samba eyyi ɓen no goodi mbiɗa andi ɓen wonɓe gandanɗa hoorema hande Samba wurno ko goɗɗum wonanno ko goɗɗum wonanno mi artoɗo kadi seeɗa Samba gurdam makko Samba ene jogui ɓe gandanɗa hoorema yo yiɗi tigui rigui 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 ene jogui yiɗɓe mbo tigui rigui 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 ene yiɗi jogui kadi yiɗɓe mbo yiɗi ɗumen Samba boom ala mbo añi kono e gurdam makko ɓe wurdunoɓe ɓe diggodirnoɓe ɓurɓe yidde mo ɓe fof mbeɗa andi min ɗum ko waktu nde wuuri nde wuurde ɓen nde
mbo jottondire mo en en taxay mo en yitna mo tigrigi be fo mbere andi kono be kaldu sa ko non sabo bi ke sabo bi si samba ya daf modi an sama di modi an mi addas mama samba doya sama di mama samba doya mi addas babdul jari sama di babdul jari mi addan li sidi kele sena mi addu jari ba ngol bakkar battrew yibbe makko e waktu ne wurnde min liggundu sunde min gondinde be jananan mi wawa haldude ga kaga ali awen ben wala yidde mer tan woni hakkunde mabbe ali awen yidde sambalu bur fon kale wona ben kal tawe kon gila haade girna to kala yimo samben ali awen goni samba samboni ali woni tan nangal celaw kala mi tan ko seedaabe faggaabe laddube mi wawa haldude be kadi career samba e bangi yidde mum mbeɗa humpite no fewi mbeɗa yenana wonɗo haalata baɗal mabɓe fotani noon wonɗo yimata jamma ñalawma baɗal mabɓe fotani noon sabu nde waɗetene mbeɗa tawa mbeɗa andi wonde no fotirani kono ko yidde makko e wawde makko yidde wawde makko jaggude fotiri ɗum kanko Samba Lobbudu kaaliso Abou Dia ko gonga kawo e kumbi sillo to juude gonga yidde Samba hawni gonga kamtotoɗo kadi pourquoi yiyani Samba goɗɗo ne wiya Abdoul Karim Bintel jarga jeeya koto wiyete wuro Sidi Goural Sidi Samba haw on jooɗi ko leydi France on yiilimi tan ha yiitimi e yidde mo e Samba kaset fo mbo Samba waɗno ko ɓuri hen hewde mbo jogui tewo jeeyakoto ɓuuri woɗɗude jeeyakoto wiyete wuro Sidi e woɗɓe donc Samba andede ɓurɗo yiɗdemo no saɗi andude saɗi goto fo noon wawi sertade embo wondi o walla mo humpiti o Abdoul Diary min meeɗi jooɗade emin mbaɗa ɗum kaset min tan e mum Samba Lobbudu Demba Dieynaba Abdoul Diary emin mbayno emin pay zewota ñande hen o wiyi min gar min mbaala suudu makko min mbalnabo kaset nde min jetti min puɗɗi kaset o min goni hen ha kaset o woɗɗoy tan kanko Abdoulo mbo tiime amen tan minen amin goni less mbo jooɗe less nde min koɗatɗo ha ɓoy tan o ajjite lees o wulli o woyi kanko Abdoul Diary gooto kalami ɗo ko aman ɗon ndongel no tawa ne andi ɗum biyeteɗo Abouba Hayre Mbar omo haala ɗum no tawa ɗin ɗon jammaji nde min jippi ko Baydi Djiggo Abdoulaye Bocar Makka Mamadou Hamidine Faty Diarel dañɗo Djiby Koubel Toulaye Ndiobo Lom Penda Ba Noa Djibo aywa koye on dumuna min jeeyi jowerat min jippi nde Sidi Kile Seyna on wonu ko kaako Bocar wi Zorso Bous resna ɗum ko waji goto ne Amadou Ba min tawi toon wiyeteɓe toroɗo Keita en Sir Demba en si Moussa Haadi en to Thielaw aywa min tawi toon gaako Bocar Oumar Ousmane aywa e Ngaydo mbomin mbaɗene kaseto woni Adama Ngaydo woni ko gaako haala ɗo ko sa nani mbo wiya haakiko koye on dumu no wonno Amadou Ñobbo Kadji yeyita men toon waɗanomi hirande molnade Djalilou aywa ko nden ɗiɗo jegetaɗi ɗi jiyata ɗiɗo jegetaji ñande min kirdata noa Dibou amin pay joyrat ko ɗiɗo min joldi tere mbiɗa jogui kala danejo sigga ñande min jolata min pay toon dusoɓeɓe ne kewi ha gaara laana nde min joli min mbaɗi départ
jaawo ngol no mawni on saha min ngoni hen ha woni 3h jamma min Samba min jooɗi min kuccodiri emin ɓorni jegetaji ɗi emin cenña jaagol mine wayno e lemin ɓornaka e dara min mbaddat nden ko gammo mbimomi gammo o wi kam na mbimmata ka jaagaɗo o wi o wi annda ɗum boom tan mbaɗmini pertude kaala ka mbimomi jaggo jaggi ha fotti tan min cowmi hakkude he tan mbaɗmi ñiiƴe mbaɗi ɓeket o wi ko woni mbimi piilɗa ɗum mbokk o mbimi gammo piilɗa ɗum emi piilo ɗum o ƴetti feccere nde o fiili nde feccere piilimi min goniri noon ha juuti jiguino ɗo terrain o wiyete ko Samba Loom on ko banum gorko tullaye jobbo Loom kanko jiguino on saaha terrain o kanko woni lore o lore woni joguiɗo laana o ari amen tan tawi amin jooɗi o wi onon de mbiɗen ɗon jaagam min mbi ɗumi gon ɗumi sikkata ko mi ɓornaki jomci boom o wi amen gaare ga min deggodir o nawi amen cuurel gotel noon toon cuurelngel ko cuurel lore tan kañum tan wonat toon min tawi batlano woni ɗon matlano faaɗi no feewi sanni mamin lowtodiri min kadi e matla he mbimi ɗo de en lowtodirat koyɗe ma gara ga koyɗam jaaha toon noon min mbaɗi goto hen fof suddi taƴitinde kaala nde min gaari ñalen jowerat ko hedde 8h subaka min gaari galle biyeteɗo Oumar Aoudi sikki ko ɗon min gaari Samba Loom kañum hollete amen galle jaafigame galle ndey saara ndey sidi kile sayna on woni sorte bus min tawi toon wiyeteɓe Habib Demba Kodde en faati wonde bo coofe law Demba so tawi omo heeɗi ko kalmi ko ma wino woodi sanne ko wadde témoignage tan ko ga ko Bocar haali ko hakkunde makko e Samba sifoniir uji ɗiɓe mbaddi e wittuwaruji e ma anano didorno tawi kadi mbeɗa tawa Samba min mbaddi ko mawni noon kadi no Samba yiɗiri to neɗɗo mbeɗa andi ɗum no feewi eno Samba yiɗira kadi min mbeɗa andi ɗum no feewi ko heewi noon ko heewi noon ina haala haala tan ko hakke gandal mum ko heewi no haala haala tan ko hakke gandal mum kono neɗɗo fof ganduɗo Samba no yiɗirta ene yiɗirte mi wiyani ko Demba Dieng ɓuuri andude kono woni ko gandumi mbeɗa heewi haalde mbeɗa wiya neɗɗo so wonde Samba fofti so ka koɗowo a wonde Samba fofti so tawi ka no jimowo a wonde Samba fofti so tawi ka haalenke sa wonde Samba fofti saabu tagi mi wiide noon sa wonde makko an ala probléme lijjitte ɗo hunde heɓete ko kanko lijjitde ɗo yeyete ko kanko lijjidde gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe ɗum ana fofti hen joni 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 so sohli daña ujunnaji nogas o mandi no waɗata o mbaɗi ɗi jeeyten keɓen mbeɗa andi fodde Samba mbeɗa andi kadi bawal Samba mbeɗa andi kadi Samba o wawi yiɗirde mi wi yimɓe nan hen ombo yima ɗumen ombo askina ɗumen kayne koye mumen ene gandi mbaɗananimba ko foti ko haalata ɗumen ko kono Samba ko bawɗo yidde dañ yimɓe nan ɗo waaɓene amen naalankoɓe sa kaali sa haali neɗɗo laabi ɗiɗi jimbitani fulla tan woppat sa hoɗi morso mum laabi tati laabi nayi jimbitani fulla tan morso majjat kono kanko so hoɗi morso sa yiɗi jimbita fulla sa yiɗi mbasa ɗum hattama jaggu morso ɗum noon mi hanna ɗo ko yinnoɗo waɗa témoignage tan ga ko Bocar haali ko e hakkude makko e boyi sahle nde ɓe jokkodirta nde on saaha jokkodiralla muusi saabu ɓe ganndodiri gila Samba wona dañɗi no feewi Samba boyi cahle wona dañɗi no feewi Samba kadi on saaha ina waawi ni ina weeli ko waɗata kono noon on saaha ɓe ngannda anndanooko ma Samba tolniɗo kono Samba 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 lobbuɗo jaggi Samba ja ƴeewani dañal mum e baasal mum ha ina gila nden Samba no yeeye duggi Samba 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 ja no yeyanno koye duggi eywa Samba lobbudu ɗumin tuurni fof Samba ja tawata men no won demoto mum ƴeewani doole ɗe keewani ƴeewani minen kadi ɗo tawi amen fof wonko min jiɗi
Samba na jaggi la polir pula kanko boy saxle kanko woni ni mara on jaati jaban gila so danje galle e njum samba ja min ngandi dum de jeew mu nana Abdul Mari e min ngandi dum ne feewi sabu koy jaati gebe njumbe jeya jaati gebe min dorisin ko hen be jeya galla adam sir sati ga aljeri tena wel se njum amna sa nyaagan den ko jaati gebe min jeya kadi salama se bokar mo je dem biran min mel ko jaati gebe njum jeya be fode ko yimbe samba a wawa andude ko samba ɓuri yidde ɓe walla kam ɓuri yidde samba si yidde samba sana kaale noon de ɗum heewat de attention ɗum heewat ko yina ɗo waɗde témoignage tan hakkunde samba dia e samba Lobudou Ba hakkunde Gamal Abdoul Nasser Mama Samba Doya e samba Lobudou Ba Samba Lobudou Ba yidde mum yidde Mama Samba Doya ko ɗum rufi ha yana ha yetti yirlaɓe fof ko ɗon woni damal ngal ko ɗon de ɗon ndiyam ɗam delori eyi on sa Mama Issa Lène mataw hay ɗannade so a ɗannade kono ko ɗon delori yirlaje fof jiɗɗo Samba woni jaatiri ma ko Mama Samba Doya ala kay jiɗɗo hen Samba woni jaatigi ma e yidde Samba ko Mama Samba Doya to banggue yirlaɓe Diallo Bokke ɗum ko dandamde ko dow wiyete Abdoul Hamad Guédar Samba Gorelen to Bokke boy jilli cili jamajili Guédar Boufou Malo Sadio ko on min gadi waɗande cassette min e Samba Lobbuɗo min gondi so mbiɗa haala Samba Lobbuɗo noon mi sofat nde won noon saɗa haala ko ganduɗa ne weeli oɗon jarlo ɗo jaafo mi hanna ɗo yen battu ni guuri mi doni ma dennaga rottiɓɓe Ali Aw ko kalɗa ko no woodi no feewi sanne anduɓe Samba ɓeyde haysa a ɓuurani ɓe fota jeeya hen si Samba Mamadou Bocar nonda foto keɗɗa kono aɗa foti haalde allahuma salli ala seydna Mahmad ɗum kalmen ko seeɗa saabu mi haalani haw heebi en mi haalani Abdoul Di en eywa ɗum ɗon mi wawa ɗum haaldude dal ɓuuri aɓɓidde ko hawni seeɗa dal hakkude Mama Samba Doya moodi an masumar banar bobu labb ma waɗi analyste ɗum noon jaafo ɗon mataw yewtere nde ko gako Bocar haali koy ko Ali haali ko ɗum ɗo si ko jirguidde ɓandam du seeɗa nde wonno hunde sona haale ko ganduɗa ene weeli no feewi mi salmini juurima dembo Dieynaba Daoud Sahabgal tan waɗanno témoignage yidde mum e Samba Lobbuɗo e gondigal mum e seeɗa mum hakkude mum e rimɓeɓe eyi ɓe o yiɗi e yiɗɓe mo eɓe o yiɗi yiɗɓe mo eɓe o yiɗi tan kanko nangui ɗumen eyi ɗum tan woodi ɓe o yiɗi yiɗɓe mo e yiɗɓe mo o yiɗi ɗumen eɓe o yiɗi tan o nangui sa waɗi omo yiɗi sa waɗani omo yiɗi Thank you.
قدمنا فين ما نفسنا ولا حالنا
Thank you.